Alhamdulillah. Bébé, ano fini. Mi ko fini tala quoi. Hakkille yalla, bébé. Ya mi hiro de na ina mi. Wonde problème trop. Dare na. Allô? Allô, oui? Oui. Oui, baba. Hombo? Nani papa hombo? Kadi ñama téléphone. Sa annda lan ka hombo ni, sa annda lan ka hombo, mi alama, mi alama yeetaade on ko. Awa. Haɗa ya anndaade ole, chaque 18 heures haray mo wondi e copine makko. Mo wondi e copine makko, awa. Onon de ɓe ɗiɗo tayiɓe weldude. Haray yo naatiɗo. Min noon, min noon mbaɗa yagal ngal naa ko mi yeyta. Ko ɗum waɗi? Ah, min nana yennude. Kono téléphone won mi faala yennude. Min namo? Mo halduno e mum on o leer ɗo. Ɗum ko haaju ma noon to. Ok, jooni c'est bon, ko mi halduno, ko mi jonnay mo o saa'i ɗo. Mais jooni mi firti, c'est bon. Mais ça son kaari. Min mi a jaakay ɗo. Bébé. Ay, mo ma no jooɗi no son jalan non quoi. Na falo ɓe jonnando ay ko ɓe ngam ni mayɓe ko yaltude ngal. Ah, aray ko ɗen bayle deran ko ɗen ɗo. Bilam. Bilam. Passeport. Galle ɗe. Oto anga. Oto anga.